weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to galoya to lugge seɓɓe to lugge toroɓe to lugge fulɓe to jammela to hebbiyaɓe to jam ɓuuri to tufde to kufde gande to cilaɓol to cilaɓol to mboolo aali to mboolo birama ha kon takkusan juula ha to galle ceerno alhaji nouru mamadou moussa ali to daara haɗeɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie leydi ndi ne heblono ko fate jaɓɓade conférence uji ɗiɗi ko fate médecine militaire to leydi sénégal docteur abdourahmane diouf ko ministre de l'environnement o yerima Bassirou Diomaye Faye e laamu ngu kala nde ɓe mbattata hakkillaji mabɓe ko fate yaafade ko fate bellitala hakkude leƴƴi kay justice leydi ndi wasa wonde justice de vengeance to leydi Mali école aji université ji kala jamirama yo udduɗo e balɗe sappo kay saabu teskede ŋakkede kuɓam woni carburant e nder jokli leydi he kala to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara ƴamtannoɗo 4e mandat ene wayno eɗo saaha joni o heeɓi polgoni hay sinno kay résultat ji ɗi gasani ha laaɓi kono ko fuɗɗi yaltude ko kam holliri tigui wondemo heedi yesso to pucci dogata to leydi Cameroun conseil constitutionnel yaltini jencude ndi ha laaɓi ɓe dokki Paul Biya kay ko kañum heeɓi polgu kono biteɗo Issa Thiouro kamɓe wawa ɗaftodiranno on kay wi ko loppeta yadani e ɗiɗon résultat ji to kedde Afrique ma jabbo Alassane Oumar Mbocco habruji men joolam jaɓeri ma jaa ha to leydi France to leydi Israël ha to leydi Liban bisimilla moni kirki hotodirte joni piren pacceren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadido ɓalawal e danwal kala gandu binde laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ƴakkuji ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓen rewɓe wonduɓe kista fibanom dagam site rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓen worɓe fiɗaɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye men wonduɓe prostate e jippiɓe e leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓen ɓe arsiguaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ceerno Amadou Tidiane Diallo tawi cohluɗa ko visa walla so tawi ko embauche kala ko fate kayitaji sa jokkodiri e makko joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo hewɓe noddi mbaɗi audio ji kollori tigui guila jokkodiri e makko ene jetti Allah ko musanno certi ha laaɓi ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal to prostate ma fonno kala so tawi on jokkodiri balɗe tati joni docteur ɓe ma namdoma holo safara ƴettuɗa gorko mo melga wuuro jinneji estomac ma e nder balɗe tati mbatta ñamde e yadde kala ko jiɗɗa gorko mo melga wuuro jinneji ne tawi oɗo saaha joni to paari lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawi to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye Abdoulaye Diallo numéro mum ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawi to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawi ɗon seeni makko ɓinnene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawi to Nouakchott ne tawi ɗon ɓiyi ko mbatta ko 46 94 81 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ceerno Amadou Tidiane Diallo ko malaɗo wuune ceerno Amadou Tidiane Diallo ko newiɗo sanne mbadden dando faade ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji an jambittowo ɓandu musoro ɓandu wuloro ɓandu jaaɗoro ɓandu wuloro ɓandu jaaɗoro koyɗe musoje koppi musoji keeceje museje joguiɗo
keeceje museje jogiiɗo AVC jogii kardiaga neɗɗo tuƴiiɗo donkoɗo yaade jama e juma ni jokkoyde e ndam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e jogiiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotooɗi e nder ɓalli yoga e muɗum kala jokkondire gorel te jooni mbiya alhamdulillah gorel te heewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yoga e ñabbuji ɗi ɓe jambitanno oɗo sahaa kamɓe kala ɓe jiitime en koye maɓɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkoreji nooro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula gitta ko jamireɗa mbaɗa heen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorel te sa yiɗi heɓde heen ko laaɓi jahata koto site maɓɓe internet a mbaɗa www.gorel.com janngana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassara jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettude kaburuuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ngalle mon musidɓe tedduɓe eɗen ngoni altine no gase jeeɗiɗi lewru yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e no gase joyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte e ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men ko to leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie teskama nden ka ekkisal ene ngakkino fewi e nder yoga kay e leede tawteɗe nder nokcoto lamorgo leydi ndi aleta hanki o nogas jeegom lewru yarkoma ko sagata gorko goto kañum waɗa agressé tawi ko laaɓi o wiwa to leegal bitegal tarhil tawi koye nokku to ɓe mbiyata ari Mouhtara o nawama to hôpital noon o wuuri kono mo tampino fewi oɗo saaha joni mo tawi juuɗe safroɓe yimɓe leegal tarhil noon ɓe namdi tigui koɓe kolliri tigui woɗɓe walla mbiyen ɓe goyti kay ko ngakkugol police ji e ngakkugol commissariat ji e nder leegal he ɓe erima laamu ngu noon nde ɓeydata nden kay gisal e nder ngal ɗon leegal saabu kay e ɗum heewe kala saaha janguji baɗini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ɓen tawi ko sanɗaji janggoɓe juɗol jaabi ha tirgue woni étudiant ji tawi ko waɗoɓe faculté de médecine de la pharmacie et de médecine dentaire ɓe kolliri tigui wonde koɓe natan ɓe tikkere hofgo juuɗe woni grève général ɗum ko à partir de altine hande o no gasi jeeɗiɗi lewru octobre ɗum noon ɓe kolliri dendagal ko fati couruji e ko fati stage uji ɗi ɓe mbaɗanno kala ɓe dartini ɗum ha laaɓi ɓe kaɗani ɗon tan saabu ɓe noddidiri kay yadde ɓe diño mabɓe woni sitting mabɓe yeeso université o subaka hande o sanga 8 heures subaka ɓe kolliri noon yidde mabɓe noon woni mujibu tekke hofgo juuɗe ɗe ɗon e ngal ɗo moɓodiral kala ko yidde kay namdade haqqiji mabɓe e hujjaji mabɓe hano hannitani ko leydi Mauritanie ha joni keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinade ko fati ni gola
jawdi woni ministre de l'élevage o holliri tigi wonde gasi ha laaɓi ɗo mboros kay tawi ko diñinoɗo walla teskanoɗo kay e nder nakchoto to legal tafrak zeyna ha to liksar kala o holliri oɗon ñalawma hande nder ɗeɗo leeɗe walla nder nakchot kala hay neɗɗo goto kay ala tawraɗo walla gandaɗo kay gondude oɗo rafi biteɗo valève biteɗo fièvre de la vallée du Rift o erima yimɓeɓe noon ha joni te ɓeydoto rentade kay saabu rafi on e tekti en teska tigui ha joni mo heddi e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen no mbiruɗen gartidi kabaruji men gendi Mauritanie woni koye keɓugal mawgal no fewi heblanade kay ɗiɗo conférence uji ɗiɗi baddoji tawi ɗin conférence uji noon koko fate ko wiyete médecine militaire koye ndina mbadi noon délégation timmuɗo tawi ardi on délégation ko médecin général biteɗo Jean Jacques ɓe jettima e nder leydi hen darde kay so tawi keɓugal ngal ene rewi lawol e holto keɓugal ngal yarata ko directeur général des services de santé des forces armées mo leydi Mauritanie hono des forces armées des forces de sécurité mo leydi Mauritanie hono colonel pharmacien Mohamed Mahmoud Talib Jiddou kañuma jabbiɓe conférence uji ɗiɗi noon ɗi tijja tigui ko ñande ɗi tijja tigui ɗin conférence ɗi tijja ko ñande guila tugui kay go lewru ha nayyi lewru di go ha nayyi go lewru décembre ha nayyi lewru décembre 2025 tawi kadi ɗi mbaɗata koye yesso teddugal hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani kañum kadi woni commandant chef des forces armées mo gendi Mauritanie conférence uji ɗi noon conférence gadano o noon ko 7e conférence régionale arabe de médecine militaire so tawi ko conférence ɗiɗaɓo on ko 7e conférence maghribine de médecine militaire délégation noon tawi tigui délégation noon ɓe tawi tigui golle ɗe keɓugal ngal kay ne yaari yesso ha no hannirta ni ɓe kolliri no wayno ɗo saaha joni leydi Mauritanie kay koko paari heblade jaɓɓade ɗon ko ɗiɗon conférence uji ha joni ko leydi so ɗum nima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen binata jaabi ko joom suudu Madiambal Diagne kanko e sukaɓe makko ɗiɗo noon sukaɓe mabɓe ɗiɗo e sehila joom galle mabɓe kamɓe foof noon koɓe nangganoɓe ɓe coka e mbadi mandade dépôt guila lewru septembre maydutodu binnata jaabi noon ina tigui waɗama alada hanki o waɗama transféré to waɗama transféré o nawtama to wiyete pavillon spécial noon tawate koye nder kaso o kono annama suudu safrirdu ni siftinde o noon Binta Diaby ko kañuma woni gérante woni tigui kañum woni gérante société mo rendi e joom galle makko tawi ko société biteɗo SCI fawa on société noon ene tuuma kay hebde versement kay saaha laamu Macky Sall on versement noon qime ha no gasigo milliard tawi ko franc CFA tawi ko versement nibbiɗo no fewi woni ko wiyete versement suspect kanko Madiambal Diagne noon ko dognoɗo tawi kadi o sorduno koto leydi Gambie on ari toon to leydi France ko baɗanoɗo noon mandat d'arrêt international mandat d'arrêt noon waɗama exécuté saabu toon to leydi France o wiyanoma toon teeb kay ƴewɗo saaha mo tesken ɗamina tigui ñalawma janggo o omona tigui woni juuɗe ko wiyete sous contrôle judiciaire ko adi kay ko cour d'appel de Versailles ene jawɗo janggo kay hollirde so tawi ɓe pellitat ko nawtudemo toon to leydi Sénégal ɓe mbattamo juuɗe justice walla ala ko wawi wonde hen kala ko talata janggo no gas jeetati lewru octobre ɗum andete ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen fayi ko joom suudu biteɗo M John noon ko chauffeur ko kanko joom succuddiɗo noon hono fayi ko kanko de façon ndiyam ha bokti o wanji ɗum e joom galle makko e saaha kay gorko wonno tigui e beelamma ɗoygol addi bone o noon ko bone kiram caggal kay nde o tini joom galle o woni tigui koye ƴettude debbo lembela ko ɗon tigui o ƴetti ndiyam o fasni ha fasi o ɗacci ha gorko o leeli o wanji e mum ndiyam ɗam kanko gorko o noon o tampini hen no fewi o sumi kay ha ko wiyete 3e degré cumam ɗam yettima ha 3e degré debbo noon nangganoma o darima yesso juge o wi kay wonde ko kanko waɗi ɗum kono o holliri tigui ko nimsa mawka heeɓimo kadi o holliri ko seydani kañum puusimo ha waɗi gueɗe baɗe noon kono mo jogui hen nimsa mawka no fewi omo ñaagui kadi yafuya faade e gorko o noon namdinoma tigui nde yoɓata ɗum ko wiyete ɓosordi million ngaji ɗiɗi e feccere kono noon tribunal o yamiri tan ko debbo yo yoɓ 700 000
franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen aleda hanki nogas e jeegom lewru yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko accident musto waɗi dow lawol dow sagataɓe ɗiɗi ɗon basi hen pittali mumen accident waɗi ko sanga 18 heures woni 6 heures kikiɗe e dow lawol tawi ko ummade kay Louga e faade Poutou tolno wuuro witego kera mbarika noon ko moto Jakarta kañum felɓodiri e auto Peugeot 406 mo hinde moɓe mbiyat tigui war gayde ɗiɗo mayɓe hen ɓe kala noon gonno tigui koye dow moto o teskama ɗon addi saabi accident o ko moto o doganɗo dogdu fakkindu no fewi ɗiɗo mayɓe ɓe noon hen goto ne wiyeteno Alassane Seck goɗɗo ne wiyeteno Ibrahima Diallo kamɓe kala ɓe jaranno koye duuɓi nogas e ɗiɗi ɓe gamɗe kamɓe kala ɓe jeeya ɓe nawama noon tigui ɓe jeeya tigui kamɓe ɗiɗi kala ɓe jeeyano koto leegal bitegal Serigne Louga goskiji ɗi noon nawama to morgo hôpital Amadou Sakhira Mbaye mo Louga chauffeur Peugeot noon naggama e mbadi enquête ha joni ko leydi Sénégal keɗen Pape Malick Ndour ko gonnoɗo ministre de la jeunesse e saaha laamu Macky Sall koye tigui cadre uji mawɗi kadi APR woni alliance pour la république landa Macky Sall ko heno jeeya noon o notinoma altine hande o kadi convocation makko ɗiɗaɓo noon to section de recherche gendarmerie mo section de recherche mo Kolo Bana ɓe kettimomo noon caggal nde ɓe gayni hettademo ɓe goppitimo o fati galle makko siftinde on kadi ko aljuma ɓennuɗo o waɗano convoqué ɓe cokkidemo to noon ha pecce jamma ɓe pelliti woppudemo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen docteur Abdourahmane Diouf ko kañum woni jaagogal kafinagal ko fati e taridi woni ministre de l'environnement mo leydi Sénégal ko kanko wonno koɗo galle émission télévision walla émission biteɗo en vérité ɗum noon koto télé biteɗo RS e nder émission e noon haali toon haala kellifaɗo kadi haala jiɗɗo jaam ko ardi kala noon o holliri kay wonde Bassirou Diomaye Faye ko hoorejo leydi jaam yamijo ko président kadi Sénégal naaɓe kala ko Sénégal naaɓe no didorno o erima laamu ngu noon e ko wiyete réconciliation woni tigui beldital yimɓe heeɓe beldital yimɓe ɓe kay gonta neɗɗo goto tammodira kañumen kala gona neɗɗo goto o wi kadi yo justice woni ñawore leydi ndi yo won tigui ñawore kay o wi ñawore tigui ko important e hunde wande fayida no fewi kono de kadi yoɓe yimɓe gandu yo gandu yafade ɓuuri o wi noon wonde kay o wi noon pardonner ne signifie pas qu'il y aurait pas de justice yafade kay firtani tigui justice wodani o wi noon wonde justice kadi fotani wonde kutorgal gam kay éliminde neɗɗo kay saabu e dow neɗɗo goɗɗo woni éliminé en sénégalais au profil d'un autre sénégalais ko konngudi makko noon kanko professeur walla mbiyen kanko docteur Abdourahmane Diouf o wi noon wonde hande kay gagnani o hande kay o gañam tumago ne heewi woni ko wiyete la hen ene heewi e nder leydi Sénégal o wi kay yonti ko leydi Sénégal o yonti ko Sénégal ene yawta kay ngal ɗon ene yawta tigui oɗo saaha ngal ɗon yaɓɓiti ene yawta tigui oɗon étape mo woni e oɗo saaha joni o erima hooreji leydi ndi noon hooreji leydi ndi kay nde rewata lawol tawi ko lawol peewal ƴellita lawol peewal tawi ko lawol ƴellitowol leydi ndi tawi kadi koye lawol tigui ko wiyete rassemblement e d'équilibre lawol tawi ko rassemblement e d'équilibre o erima Bassirou Diomaye Faye kadi nde waɗata tigui assumé ha timma ses responsabilités kadi omo andi wonde hoorejo leydi ndi ene assumé responsabilité mum kono nde ɓeydat tigui assume responsabilité muɗum ha timma o wi noon wonde Bassirou Diomaye Faye kay Bassirou hoorejo leydi ndi so tawi kay leydi ndi so tawi kay leydi ndi leydi ndi naati e caɗele gonnaɗe joni ɗe kay so tawi kay leydi ndi yimɓe ɓe jafodirani mbaɗi réconciliation hakkude men itti gañam tumago e ɓerɗe men ko caɗele mawɗe wonata e nder leydi hen o erima Bassirou Diomaye Faye noon kay yo salo kay wiyede kan yo salo ko wiyete kay justice des vainqueurs o wi noon wonde so tawi ɗeɗon caɗele kay jawtaka e nder leydi he ɓe mbawata tigui ƴellidde leydi ndi no ɓe jiɗiri ɗum ni o wi kadi wonde leydi ndi ala kay o wi so tawi leydi ala ko wiyete la paix ala ko wiyete concordance ndi leydi ƴellitta ko abada o wi noon wonde kay omo andi kay Bassirou Diomaye Faye ko neɗɗo jaam yamijo woni ko neɗɗo paix ko neɗɗo kadi de dialogue jiɗɗo kaldegal ɓesgu leydi ndi noon foti tigui ko dusde hoorejo leydi ndi e oɗon chantier mawɗo no fewi mo ummini
chantier noon ko wiyete on chantier noon wiyete ko réconciliation nationale woni tigi beldital ɓesgu leydi ndi kala ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen FDR woni front pour la défense de la démocratie et de la république ko catala wiyete noon ɓe kolliri noon eɓe jogui seppo molantego Allah ñande aljuma paaɗo ɗo mujibu seppo ñande aljuma paaɗo ɗo capantati e goo lewru octobre ko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goo sanga 15 heures woni caggal juulal juma mujibu seppo ngo noon ko wiide kay wonde kay wiide kay ɓe jadani e ko wiyete politique anti national mo laamu kesngu oɗo saaha joni fawi e dow Sénégal naaɓe yidde mabɓe kay ko andinde laamu ngu hay situation sociale et situation économique et judiciaire leydi ndi kala no leydi ndi wayi to banggue social to banggue tigui faggudu ha to banggue ñawoje kala leydi ndi wonani e dow peewal ko yidde andinde ɗum laamu ngu erade laamu ngu kadi nde andata wonde kay de gadda addanta yimɓeɓe kay solution jawɗo kay gam fabade ɓesgu saabu ɓesgu Sénégal naaɓe tampino feewi ɓe kolliri noon wonde kay oɗo saaha joni ɓe kolliri tiidgol ko wiyete ko woni électricité je tiidgol mum e salari kadi taxe uji mobile monnaie pawaɗo e dow mabɓe e namdade kadi ɓeɗo 30 ujunere tawi ko gollotoɓe waɗaɓe licencié tawi ko hen gurno famille aji men ne mbawa tigui wattede e ƴettitede e golle men ɓe erima kadi yaaduɓe mabɓe yimɓe yaaduɓe mabɓe e yidɓe jaam e yidɓe ɓamtare leydi ndi kala nde notitto e goɗon seppo taw ko seppo jaam yammigo moɓe ɗamini yuɓɓinde kay mo seppo tawi ko seppo jaam yammigo gomo ɗamini kay yuɓɓinde ko ñande aljuma mbiɗen paaɗo ɗo o sanga 15 heures ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha toon to wuuro teddugo Madina Gounass toon noon ko tona musowe toon ma en ketto cimtol musidɗo men Amadou Samba Lo a salminama. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu haali Abouba mi salminima kadi mi juurimama mi salmini denndangal bandiraɓe toɓe Weltare TV weltare ɓiɓe fulɓe annudinma haali Abouba kabruji men ɗo e wuuro teddungo Madina Gounass ko sunare mawde waɗi wuttutungo Madina Gounass e oɗo alkamisa jawtuɗo sukaɓe ɗiɗo yanoɓe taccinoyde nayu men caggal ne nayi ɗi tacci ha gasi ɓe mbi noon eɓe lumbo ɗon ɗo maayo Misra woɗɗani Sara Uba e saha noon ɓe goni ndiyam ɓe piijo ɗon eɓe looto ɗon koni woni hen goto adi nade luggerde fuɗɗi yoolade goɗɗo dogi wi en ya en sooma kamɓe fof ɓe gona wawɓe ndiyam koni woni noon kamɓe ɗe mbawi yoolade on gonnoɗo ɗon en jogui laana en taccina yimɓe e on saha noon yiiɓe joolo dogi ari nde yettoto to hankkadi noon ɓe debboyi guila hen alkamisa noon Madina Gounass kala groupe kala e sappo pompe Madina Gounass kamɓe kala ɓe jeehi toon e alkamisa nde gam jiilaw ɓe jiila ɓe jiitani pene aljuma kadi ñalla hen jiilaw yitaka nde wonno mayango oɗo saha ngo heewi tep machallah kono kadi e ngo waɗi warango e ngo yaaha koni woni noon caggal aseto jawtuɗo o ko nden mbawi yitede taw hanko ɓe ceere fittanoɓe koni woni noon guila toon to maayo to ɓaleɗi pewna ha feewi pewna ha gasi koni woni noon ɗeɓe garɗi wuttutungo Madina Gounass ɓe nawama tan beɗɗo to ɓe mbawi wirnede sappo to ɓe darima darde tirde tan wonde fayida guille ɗum waɗi ha ɓawa janggo nde ɓe jiita asa jawtuɗo o sappo ɓe wonde mabɓe en darta yimɓe eɓe muuta eɓe cippito e dennagal subalɓe taweteɓe on diwan kala e on saaha ɓe birnama en dow dennagal ɓesgu kala hen goto wiyete ko Ousmane Ba ko ɓi Daouda Ba legal Nassoulaye goɗɗo ko Saydou Tambadou ko ɓi Mamadou Tambadou yo Allah yimɓe yafoɓe harnaɓe aljanna ɓayen sakanadeɓe kam e downadeɓe ko musidɗo Amadou Samba Lo ɗo Madina Gounass fewde Weltare TV haali Abouba. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi heɗena mbiya tan yo Allah lomtina kabruji men e ɗemgal Pulaar senno mima to Madina Gounass paten koto leydi Mali jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate jangde ɗorore e wittoji scientifique ɓe kolliri alada hankino gasi jeegom lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi wonde kay yo école aji leydi ndi kala guila université ji ha e école aji tokosi e hakkudeji ɗi kala kamɓe kala nde école aji ɗi jowete woni tigui nde uddete kay ɗo e balɗe jeenayyi ha balɗe sappo saabu kay ko tuggi ñande jeeɗiɗi lewru octobre gonɗen ndu ha jeenayyi lewru octobre ko nden tigui ñande sappo nde noon ñande sappo novembre ko nden tigui ɗi école aji ɗi mbawata tigui udditede ɓe kolliri noon saabi uddugol ɗiɗo école aji kala walla jogol ko ɗiɗo école aji oɗo saaha joni ko teskede kay ngakkede kuɓɓama woni ko ngakkede carburant e nder yoga e leydi he kala tawi on nden ngakkede ɗon saabi ɗum ko blocus ɓe ɓeɗo witeɓe jihadiste taw ko jeeyaɓe jine woni groupe
de soutien de l'islam et aux musulmans blocus mbaɗi kay hollirde kala carburant ummotoɗo kay leyɗele hoddiɗe leydi Mali natata e nder leydi he gila nden noon ko ɗum ganuma mawkano feewi ha joni ko leydi Mali kedden Moussa Mara ko gonnoɗo hoore jagoɗɗe leydi ndi e saaha laamu Ibrahima Boubacar Keita o heeɓino kay darade aleɗa altine hande o yeeso justice leydi ndi altine hanke no gasi jeeɗiɗi lewru octobre dadinoma yeeso altine hande no gasi jeeɗiɗi lewru octobre o taƴanama noon o taƴanama kay wonde on ndi tigui ko taƴanama kay ko omo lelo duuɓi ɗiɗi e kaso ɗina duuɓi ɗiɗi e kaso noon tawi hen hitande ko avec sursis woni tigui ko hitande wotere tan waɗata nder kaso hitande heddinde nde ko bowala wonata so tawi kay ala goɗɗum ko fawa e dow makko o wasa ruttade kaso so tawi noon woodi ko yante makko goɗɗum woni o rutto kaso ko ɗum woni ko wiyete sursis e kaɗa ɗon kadi ɓe pawe makko amende 500 000 francs CFA woni temedere ujunere tawi ko francs CFA siftinde noon Moussa Mara guila goo lewru août 2025 ko cokkaɗo kay e mbadi mandat de dépôt ko ñalawma haltine hande o ñawore makko yani ha laaɓi koto leydi mbaɗi ha joni keɗoɗen jeeyan ha toon to Bogoni fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe diwti jangu jihadiste en walla jangu pelle jogiti woni groupe armé terroriste ɓe mbawi riwtude guna jangu ɗon taw ɓe en jinna wadde jangu gum koye convoi carburant to Bogoni ɗum ko alada hanki nogas jeegoma lewru yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi e nder région mo Bogoni ɓeɗo noon force kamɓe fama noon woni tigui forces armées maliyo noon ɓe kolliri tigui wonde ɗum waɗi kay frappe moɓe mbaɗi o waɗi tigui ko nder falde wuuro witengo kolon djeba ko ɗon tigui ɓe mbawi wadde tigui bombardement mabɓe tawi ko laaɗe mabɓe diwoje e ɓen tawi ko seɓɓitiɓe yinnoɓe kayya wadde janguji mumen e convoi carburant natannoɗo nder leydi he ha joni ko leydi Mali keddoɗen brigade halfinaɓe ko fate haɓade drogue e fraude nder leydi he ɓe nder Bamako ɓe kolliri kay ɓe mbaɗino teɓade ɗiɗi molanteɗo Allah ñande sappo e tati e sappo joyi lewru octobre ardi kala ko opération kay ardi on ɗin opération ngaji noon ko commissaire police biyeteɗo commissaire biyeteɗo Moussa Bathily ɓe teɓima noon saga ɓe teɓima hen sagataɓe tato ɓe tawriɓe noon drogue wondude fo médicament kewɗo no fewi jaru marchandise o ne qime ha temedde 2 millions tawi ko francs CFA marchandise o noon ɓe kolliri ko 45 tuufere tawi ko drogue mo hinde cannabis wondude 19 carton tawi ko faux médicament woni médicament ji ɗi mbaɗaka barken hen opération goto noon wanno ko guilñere sappo e tati lewru octobre to nokku wiyete Yerimadio so tawi ko opération ɗiɗaɓo noon ko ñande sappo e joyi lewru octobre ɗum waɗi koye nder jeere to ɓe mbiyata jeere daba nani ɗum noon wonno tigui ɓe keɓima hen kadi suspect o noon e oɗo saaha joni tawi kadi ko tawrama faux médicament ji tawi ko médicament ji ɗi moƴƴani ha joni ko leydi ha joni ko dongre Afrique keddoɗen jeeyan ha toon to leydi Côte d'Ivoire ɓe jeehino sumgoji mabɓe sumgoji hooreji leydi kay guilñere nogas joyi lewru octobre gonɗen ɗo résultat ji ɗi noon puɗɗima yaltude ko ɓuuri hewde e résultat ji ɗi puɗɗima yaltude ko fuɗɗi yaltude ko ɗon ene holliri tan wonde Alassane Dramani Ouattara gonnoɗo hooreji leydi ni taw ko ƴamannoɗo 4e mandat ene wayno koye heeɓi polgu taw kadi mo daɗi ɓe o yadanno ɓe to pucci dogata to teskama kadi to banggue rewo leydi ndi kay ko to banggue leydi tawate kay golɗon leñol wiyeteɓe madinki en toon kay kanko on biyeteɗo Alassane Dramani Ouattara o ɓaftu tan ha laaɓi saabu kay nder ɗeɗo guure ko wayno Séguéla e nder temedere kala hen 97 piccal 94 ko kanko wotani so tawi koto wuuro wiyetengo Kani e nder temedere kala hen 99 piccal jeeɗiɗi ko kanko wonani so tawi kadi koto wuuro makko to jeeya to koto wiyete Kongo to noon e nder temedere kala 97 piccal goo ko kanko wonani to nokku biteɗo Ferkesi Goudougou toon e nder temedere kala 99 piccal jeetati woni 97,8 ko kanko votani ene wayno tan e oɗo saaha joni kanko Alassane Dramani Ouattara kanko heedi yesso to pucci dogata goto noon e mbiriji he taw ko candidat jamannoɓe kay ɓe o ɗafsidiranno biyeteɗo Jean-Louis Bilon on kam faɗani ni ha yalta ha laaɓa saabu kay o ƴetti téléphone makko kay o noddi Alassane Dramani Ouattara o holliri tigui wonde ko kañum heeɓi polgu o wi ɗum yo félicitation o wi ɗum kadi yo jogoro jaam kanko de o jebbiɗima o andi tigui wonde ko piyaɗo hawo nangui e ɓoggi ha joni habruji men demgal Pulaar sen ummima toon to leydi Côte d'Ivoire koto leydi Cameroun paaɗen to leydi Cameroun
ne conseil constitutionnel holliri altine hande no gasi jeedi lewru octobre wonde kay ko Paul Biya kanyum hebi polgu Paul Biya résultat ji non Paul Biya nona jamtannodo 8e muma manda gaddi leydi ken won juubi capande nay tati ko kanyuma hebi polgu non caggal résultat ji di jalti non fitnaji mawdi no feyi be jaadane di résultat ji mbadi tigi ndar leydi he ha tengti non to duwala e to wuro witego garwa ko fitnaji mawdi ngoni tona to duwala non ko gil aleda hanki o tawa nyalawma aleda hanki o dum fuddinoma ton din fitnaji ha wadi no yimbe nayo wasbe hen pittadi mena yimbe hewbe barmi hen fodde temedere quelque kadi wawi no nangede hena to wuro to legal bitengal lewbel ene tawi ton non wadama blocus gila kay résultat di jalti o do saha joni Paul Biya non biden ko gollo woni 8e makko manda o daftida non koy bitedo Isa Turoma Bakari on non jabani dido résultat ji wi kay so yidi be mbara dum kono kay jogarani jabde gondide dido résultat ji sabom andi ko kanko hebi polgo gila résultat ji di jaltani taw hollirino wonde ko kanko hebi polgo yaltirino PV ji di kala o holliri kono de conseil constitutionnel kanyum holliri tigi wonde ko Paul Biya kanyum hebi polgo khabruji men kedde Afrika jabboden ko Alsan Oumar Mbodj gorko mo sarandogo Alsan Oumar Mbodj salminam en calmitima gali abu wancadu do nagal hitti yakobe ayawu tv khawri yo butentude e dongre afrique nyama ando fuddo leydi hono Côte d'Ivoire ena wari woreji mabbe bamdo ton yare asatare no gasi joyi lewru yor koma ujuna ida no gasi joyi jaltubbe ma gon million ngaji jeetade piccal tawade ko jeedi million dum non ko be tigi jalti ngam awode wayno dey ena wayno tawkadi ko fatti non e do be ngordo ma won no gasi joyi ujuna temetere e capande jeedi taw ko bureau do voto dum non taw kadi fecci koye capande tati e goho taw kadi ko région leydi ndi toon to Abidjan noon ene wayi ko toon jilluji ɗi mbawi hono arde mbi wonde hono goto ɗi jaari kadi no poti yawde ni hay tar fitina ala ko waɗi toon to Nigéria kaddu wala leydi ndi bola timudu kanko do ɓoori ñande aljumaare nokkas nayi lewru o tokkata ko yokkoma ujunaaje ɗo nokkas joyi ɓeeɗon kadi fodde sappo e jogoɓe taw ko officier ji wonande kadi chef de l'armée de terre to molaire mola marine e ko wonande kadi chef de état major tawata ko fati kono défense maɓɓe ɓe fof o ɓoori ɗumen ngam ɗum pirtel ngon o wawi noon kadi wiide wonde kono o jaggiɓe e ɗum noon kadi ɓe tuuma ko yiɗnode bergidde kono laamu ngu wonande kadi noɓe mbiri Soudan force de soutien kadi rapide général Mohamed FSR kamɓe ɗen mbawi hono bañinde ñande alatare nogas jeegom lewru yorkama ujunaaje nogas joyi ɓe mbi wonde ɓe mbawi wadde contrôle wonde taw légal général mo armée El Fasar ɗum noon toto Darfour to banggue rew caggal ɗum ko leydi caggal ɗum wuuro ngo El Fasar ɗum ɓe mbawi wiide wonde kadi oɗo mudda foof ɗum hono armée e nder ono diwan o ko wonande kadi ko mawon lebbi on sappo ene wayno ko perɓudire mawɗo ngo toon hakkude ɗum noon FSR e wonande kono armée soudanaise taw kadi ko ɓeɗon kadi ngoggaɓe toon to Cameroun ene wayno deydi toon ko ɓen wonanɓe Issa Thioma Bakary ko ɓeɗen jippi e laabi to leydi hono Cameroun wono ñande alatare nokasi jogoɓe lewru yorkoma ujunaaje ɗe nokasi e joyi ɗum noon kanko lundiyanke o wi ɗum dey ene wayno ko kanko hawi e ɗiɗo wuuteji bonnoji toon ñande sappo e ɗiɗi lewru yorkoma ujunaaje ɗiɗi e nokasi e joyi ɗum noon o noddi ɓen noon nde kadi mbaɗata taw ko seppo jamoyamo ngam wasde addude hono frère conseil constitutionnel noon mo leydi hono Cameroun ene fada e ñalawma hande o nokasi jeeɗiɗi lewru yorkoma ujunaaje ɗe nokasi ngam bajjinde kay e wawde e jencudi ndi addu ɗum ha laaɓa yimɓe ganda kawaɗo yimɓe ganda kawɗo wonande kadi taw kadi ko leydi hono Cameroun ene wayi noon on taw kadi ko gardiɗo hono leydi hono jalto Paul Biya jaro e duuɓi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi taw kadi ko lawol mum battugol hono jeeto ɓolu taw ko ari e janggonorde he ma won duuɓi capanɗe nayyi e tati ko oɗo dey foɗodirta e oɗo taw kadi ko lundiyaka no mbiɗo ni Issa Thioma Bakary ɗum noon ene petan ha jencudi ɗum noon wawa yaltude ha gasa ha laaɓa Ghali Abouba ko ɗum de wonno ko tunguɗen e dongre Afrique ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alsan Oumar Mbodj ko commence ar ɗum ngam weltare
Ayawo TV Alassane Oumar Mbodj toon to Cameroun ne wayno résultat ji ɗi jalti ha laaɓi conseil constitutionnel holliri tigui wonde ko Paul Biya kañum heeɓi polgu kono noon so tawi ko Issa Touro ma kañum holliri ko yadani e ɗiɗon résultat ji e oɗo saaha joni toon to Cameroun yoga e guure kay ko jeeygue woni e huɓɓude toon ko seppoji Gulli Diaw woni ko tawate toon habaruji men jolam jaɓeri koto leydi France pudorɗen biteɗo CDK Ben Balou ko neɗɗo sakket kay jeeyaɗo e oɗo gant tawi ko gant biteɗo Robex o yaari ɗum 55 o ñawama altine hande o nogas jiiɗi lewru octobre toƴanama wala duuɓi nogas e kaso o ñawira noon ko yinnode warde policier ji ɗiɗi kay ɗum wonno ko guila janvier hitande 1996 ko tuma ko noon faade oɗo saaha joni ko duuɓi 30 ko hande o ñaawa koto leydi Israël paaɗene laamu leydi Israël holliri tigui wonde guila e Croix rouge ha e neɗɗo goto ko jeeyaɗo e Hamas wondude équipe Égypte naaɓe kala nana gaddi engine aji mabɓe e machine aji mabɓe ɓe goni a stade leydi kay ƴewde kay so tawi ɓe mbawa yitude goskiji ɓen otage uji heddiɓe ɓe cuwa tottitede taw kadi ko biftanoɓe guila jeeɗiɗi lewru octobre 2023 wonnoɓe juuɗe Hamas toon to Gaza ɗum noon eɓenayi jiilaw koto leydi Russie paaɗena armée leydi Russie holliri wonde kay ɓe kepti guure tati kay e nder gonnoɗe e to Ukraine tawi ko gonnoɗe e juuɗe koninkoɓe leydi Ukraine ɓe tetti ɗum ha laaɓi e oɗo saaha joni guure ɗe goni koye jimadi koninkoɓe mabɓe ɗen guure noon tawi to banggue worgo ɓaɗo funnague leydi ndi koto leydi Liban udduten kabaruji men laamu leydi Israël jofima feɗendu witeɓe finila woni force de paix de l'ONU woni laafaji bullaji tawateɓe toon laafaji bullaji ɓe loni tawateɓe toon to leydi Liban ɓe jofiɓe feɗede noon wonde kay Israël takkiɓe noon koɓe liiɓi drone mum goto tawi ko drone de renseignement mo aynino toon on drone noon ɓe liiɓi ɗum koto sud woni to banggue worgo leydi Liban musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to wuuro teddugo Madina Gounass ko Amadou Samba Lo so tawi ko roɓide Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ne nanggani en kaɓɓirɗe ha mbawa heeɗade en ha no hannirta ni e yiiden to banggue neta ɓosojo ko minni men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on